A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiɗe wi'a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wakhluf lana khayran minha. Musidɓe julɓe tedduɓe, en toriki Allah yo Allah okku en battane moƴƴa. Haray ko yani hino firta ko saati. Haray inchallahu hiɗen wowuno waɗugol ñande be ñande alluwal suumaye ka duɗal Ahlu Sunna wal Jama e nder Bruxelles, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo. Haray hinde hande inchallahu darson ko honɗum o wawata wonde. Haray ko fii ko ko fewndi ɗo. O albalaw, nde nawnare nde Allah subhanahu wa ta'ala woni ko jarribori tageefo makko ngon ɗo. Wona julɗo, wona kefero, wona moƴƴuɗo, wona mo moƴƴa, na danejo, wona ɓalejo. Nde nawnare arnde ɗo ko albala'u, jarrabuye molanaɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tippini nde ɗo e hoore tageefo makko ngon. Amma non ko fii honɗum, ɗen toro Allah sey ko sabu bakkatuji meɗen yo Allah on ittan en. Musidɓe julɓe tedduɓe, musidɓe meɗen ka leydi, musidɓe meɗen ɓen ka diina, musidɓe meɗen ɓen ka leñol, musidɓe meɗen ɓen ka iwde, maayirama nokkeli ɗin fop, tentini non e nder leydi Amérique, tentini non e nder saare New York. Yahi ha en heɓi ton ɓuri fureji 20, ko ɓadi fureji 30. Hara ko ɓuri ɗuɗde ɗiɗo fu hara ko baaba en maaki. Haray ɓe hu'i faabo e meɗen. Fii honɗum yen waawu wonugol sabu ɓe ɓe Allah on ƴettiti e nde nawnare ɗo, ɓe waawe wattinede hara kono julɗo woni ko yelori. Musidɓe julɓe tedduɓe, aduna Allah on fop kala ka waawuɗo wonde, mo bee ko waawi waɗugol, mo bee ko mari, yo waawu waɗugol hay si tawi ko mbuuɗu gooto, fii no ɓe musidɓe meɗen ɗo ɓe waawe wattinirede. Ɗum hino waawno wonde, hara ko min Abdallah o wonɗo e wolde ɗo woni hande ko laati fure. No waawano wonde, hara ko an o bandirawo an, ma o an baabirawo an, ma an o karamokojo, wonɗo lan ndaarde ɗo, ma ɗum yo ndaaroyeɗo lan fuu, woni ko hande ko waali fure. Anditen enen ɗo fop wuuruɓe ɓe ɓen fewndo ɗo. Fewndo ɗo hisi en hiɗen hisi, en nawnaari yo Allah ɓeydu waɗugol hijaabu e meɗen. Ɓe faatiɓe ɗo, hande ko ɓurɗen e maapaade, ko honno ɓe wattinirte ka ɓe tawoya joomi maɓɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe hino acci sonnaaɓe, ɓe hino acci ɓiɓɓe, ɓe hande ɓe woni alyatima. Ɗum ɗon kadi ko maapunde feerere go. Kono etoɗen taho haa ɓe waawa heɓugol tawo ka ɓe tawoya joomi maɓɓe, ɓe heɓa ka ɓe waaloto no julɗo fof woni ko yelori. Haray hande ɗo, hina kamɓe woni ko yurmi. Ko min o wonɗo e wowlude ɗo, e an wonɗo e ndaarde on, hande ɗo ko enen ɗo woni ko yurmi. Est-ce que enen kadi nde nawnare nde accay en, ko ɗum woni ko yeliɗen? Est-ce que an kadi ñande laatoyiɗa fure, an kadi Allah wurtay goɗɗo go ko kipa fii maɗa, sa kipi fii ɓeeɗo? Haray hiɗen torondiri, en foppo meɗen kala ka wawɗe wonde e hoore aduna on. Kala yi'oyɗo nde yewtere ɗo, no etorta wo o eto, yo eto haa ngel makko waawa wonde ɗo, fii o waawa wonugol sabu fii ɓe musidɓe maɓɓe no wattinire. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe hawruɓe e caate, ɓe fottuɓe e nde nawnar ɗo, tawata ko nde ɗo wata wonde sabu maɓɓe e nder leydi Amérique, New York, ɓe ko iwnoɓe ka meɗen e fulawaji, iwi to yehi ɗaɓɓere, fii ko wawata wurnirde ɓeygure muɗum, yahunoɓe ɗaɓɓere, fii no ɓe ittira yimɓe maɓɓe e leydi maɓɓe e tampere, no ɓe iwira e niɓe niɓɓituɗe, ɓe yaha e jalbendi ɓurndi e jalbude. Ɓe fotti ton e caate. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum ɗo tigi wonno ko ɓe maaki, wo as-safaru ko qita'atun min al azab. Ande dey seteyagal ko taƴu gotum e taƴe lette. Haray ɗe lette ɗo, tawata hande, ene baaba en maaki, tawata hande kadi ko yen jonnindir juuɗe, ko yo kotisane, fii yo heɓu ko o waalo. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo fuu? Ko seteyagal ngal. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo fuu? Ko yahdu non, sina ɗum pellet hino woodi ka goɗɗo so maayi, ka o walline e nder Fuuta Jalo. Kono ɗum ɗo Allah ko ni woni ko hoddiriri. Ko honɗum Allah ini ka deftere makko, "Wa ma tadri nafsum maza taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Gooto e meɗen annda ko e leydi hondi woni ko o laatoto fure, ko e leydi hondi woni ko o wattinte. Neniraaɓe meɗen surrama ɗo, maketeɓe Hajji Aisatu, ɓe pita maasi, yo Allah yaafo ɓe. Mi toriki Allah, yo Allah yaafo ɓe, okka ɓe aljanna makko on. Ɓe ko arnoɓe, ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen invitunoɓe, yo ɓe ana Europe ga, tawi hande kadi Allah hoddiri pellet ko e nder leydi Belgique ɗo, ko ɗo woni ko ɓe wattinte. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi torori on sabi Allah. Communauté meɗen en fop, e nder Belgique ɗo on fop, mo bee ka waawi wonirde, ma kala wonirɗo e leydi goo kadi, yo eto haangel makko waawe taweede fino ɓe musidɓe meɗen ɗo, fureeji yahayɗi fureeji 30 ko waawete wattinireede on tirondiri ɗum. Haray enen musidal, Enen communauté on fop, Guinéen ko woni kon e nder Belgique ɗo. Haray ɓaawo fotteede e ley konngol duɗal ngal, e ley konngol bureau juulirde nden, e ley konngol coordination on, e ley konngol Tabital Pulaaku, e ley konngol mawɓe ɓen, e ley konngol karamokooɓe ɓen, e ley konngol sewɓe ɓen, e ley konngol sonnaaɓe ɓen fow, e ley konngol kala julɗo annduɗo wuuri seeɗa maayay pooma. Haray en udditii kaye, en torondirii mo bee yo waɗu. Si tawi on tigi heɓii feere, yo nawru ɗi Nord, Gare du Nord, ka Alhajji Sansi, ka Koto Abdullahi, ka Alhajji Sadio, maa ka Alhajji Juma. Si tawi ko Belgo on tigi woni ko yaari, Alhajji Sadio en hino ton, maa hay so hewtii ka Badara, maa ka Oustaz Muawiya, ɗi waaway hewtugol. Si tawi kadi ka juulirde Laaken woni ko o addiri, ɗon kadi o taway men ga. Si tawi ka juulirde Noore o yaari, o taway ton directeur on, Alhajji Muhammadu Saliou. Mo bee yo eto haa ngel wona nder ton, hara nde ɓee hino wattine, an kadi ngel ma naatorii e nder muuɗum, fii an kadi yo Allah on okkore battane moƴƴo, fii yo Allah on okke timmoode labaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde ko ɗum ɗo wonaynoo darsu on, haray darsu meɗen on, inchallahu, en wattitay mo janngo, sabuna ɗum ɗo hino yurmi, hino sunini, tawata yehi haa hannde kadi hewtanii en ka hewti ɗo. O jarrabuyee ɗo en torike Allah. Si tawi ko sabu bakkatuuji meɗen, yo Allahu en yaafo en. En torike Allah, si tawi ko jarrabuyee ndaarugol imaanuuji meɗen ɗin, en torike Allah yo Allah hanniran en ni. Neeniraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, julɓe tedduɓe, annduɓe wuuri maaye. Etoɗen hara ɓee ɓe wattinte no julɗo yelori. Etoɗen itten jawle meɗen ɗen. Enen ɓurɓe mawrde ɓen, ko enen kadi ɓura wi'eede no ɓuri mo jogagol jawdi. Hewtii ka hollen pellet jaka hiɗen mari jawdi. Hewtii ka hollen wondema pellet Allah jarriborii en jawdi. O jarriborii en hannde non ka jawdi yaltata. Ɓee faatiiɓe, maa enen ɓee wuuruɓe, ko jogiiɓe duplexji e étageji e otooje yeeyeteeɗe 50 000 euros. Ta gooto e meɗen wallin mbuuɗu haa ɓee ronke wattineede. Hara wonaa innugol ko waɗugol fosse commune, ko ƴettugol fureeji ɗiɗi maa fureeji tati wattinee. Hino sellagoy, kono ɗum ɗon fof ko honɗum watta ɗum? Haray ko anngal feere nden. En torondiri yandi sabi Allah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, on tororaama li wajhillah. Yo Allah okku en fof meɗen battane moƴƴo. Yo Allah okku en battane moƴƴo. Kono hewti haa hewti, tawata ko baaba en maakiiɓe ɗiɗo, ko ɓe wattinte e ngayka woota. Tawi waɗu ɗum ɗon si tawi hara feere nden hino woodi. Jawle meɗen ɗen, ɗe Allah jonni en ɗen, ɗe o jarribori en ɗen, o hewti non hannde kadi ka o nanndo en, li nanzura kayfa ta'malun. Musiɗɗo ma laatike fure, Allah acciima ɗon, o yejjitaama, o laatiiɗo fure, wonaa sabu bonki makko, wonaa sabu anngal dambe makko, wonaa sabu anngal ŋari makko, wonaa sabu ko balɗe ɗe woni lanni, Allah on ƴettitiri mo e nde nawnaare ɗo. An kadi o acciraari ma ɗo fii o yejjite. O acciraari ma ɗo fii o annda fii ma. O acciraari ma ɗo fii ɗa mari ɓuri mo gandal, ma ɓuri faa ŋari, ma dambe. Ko balɗe ma ɗe woni lannaari taw. Mo bee ka nodditiraa ɗon haray ko ɗo woni ko o yarata. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en feere e fiira jawdi buy, waawi en suusugol ittugol. Jawdi ɗen haray hiɗe woodi, kono mi torondiri fof musidal Belgique, musidal Guinéen fop, musidal julɓe fof, ka mo bee ka waawi wonirde e aduna on fop. En torike feƴƴingol nde yewtere ɗo, fii mo bee yo gongel muuɗum waɗu ɗon, fii yo ɓe musiɓɓe meɗen waawe wattineede. En toro Allah subhanahu wa ta'ala on, faatiiɓe yo Allah okku ɓe aljanna, luttuɓe ɓen yo Allah moƴƴin battane ɗen. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala kala waɗuɗo ɗo mbuuɗu gooto, hara ko waɗiri ɗum ɗo, ko fii yo surro, o surra l'islam, ɓay ɗum ɗo ko waajibi e hoore makko, yo Allah surru mo aduna, o malnoya mo laakara. Mi torike Allah kala mo mara kadi ko waɗa e nder ɗum ɗo, yo waɗu du'a, yo waɗan ɓe faatiiɓe ɗo du'a, yo Allah on yurme en, yo Allah on yaafo en, yo Allah okku en battane moƴƴo. Jogiiɓe anndeeji yo Allah ittan ɓe, jogiiɓe soholaaji yo Allah on ittan ɓe, mo bee ko maapori yo Allah on ittan mo maapunde makko, maaporɓe kaydiiji yo Allah okkor ɓe, maaporɓe dewle yo Allah on okkor ɓe wonduɗe nafa e barke, jogiiɓe sonja e soholaaji e dewle yo Allah on ittan ɓe, yo Allah yaafo mawɓe men faatiiɓe ɓen fof, yaafo kala faatiiɗo julɗo. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وكورونا فيروس ومن سيء الأسقام، إنك ولي ذلك والقادر عليه. Ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles wonnoo ɗo ka duɗal meɗen ɗo, alluwal suumaye duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles, ka page meɗen Facebook ɗo. Yo Allah hisin en aduna, o malnoya en laakara. Wassalamu aleykum. wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray noon moƴƴere si nde neeɓi, haray taway ñoore. Na e goɗɗo innuɗo ko haa tuma lewru ndun maayi, si mi waɗa ko mi faala waɗugol kon, fureeji hino waali, fewndo ɓe no waɗa e firgooji. Annde ɗum noon kadi haray ko yoɓetee ɗum. No neeɓiri wo, no neeɓiri, haray ko noon kadi annduɗon pellet mbuuɗi ɗin ɗi ƴawiri. Ko 3500 à 4000 dollars fii wattingol haray aaden gooto. Jooni noon fewndo ɗi maruɗaa ɗin, keyeehun maakun, ko ɗin waanuɗaa ƴettugol waɗa fii ɗum ɗo. Sabu na a anndaa ɗin ɗi marɗaa ɗon si a ñaamay ɗi. Amma noon sa ƴettii ɗi a waɗii ɗi ɗo, haray a naatorii ka Allah wii ɗon, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum." Kala kon ko ardinanɗon hoore mon. Ndaare no Allah yewtiri non, o innaari kala ko ardinanɗon ɓe mayɓe ɗo. Koko ardinanɗaa hoore maa kon, o inni tajiduhu, wo pellet on tawoyay ɗum ɗon. Ko honto o inni on tawoyay? Naa Lagine, wonaa Fuuta, wonaa Maamun, wonaa Dalaba, wonaa Kindiya, wonaa Pita, wonaa Labe, wonaa Kundaara, wonaa hay e nokku. Ko tajiduhu inda Allah. On tawoyay ɗum ka Allah ton, hara Allah no marani on ɗon, ñande tawata hara hiɗa hatonjini hande kadi e ndi on mbuuɗu mo wannoɗaa ɗo. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo alaa hay e gooto e meɗen sina o ninsoyay yawmal qiyama. Ɗum ɗon ngalɗini sahaabaaɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɓe inni, menen meɗen anndi heeferɓe ɓen ɓe ninsoyay, menen julɓe ɓen kadi ko honɗum woni ko men ninsoyta yawmal qiyama? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, heeferɓe ɓen ɓe ninsoyay, ɓe ina law kanu muslimin. Haanino jaka kamɓe kadi ɓe wonayno julɓe. Ko ɗum ɗon ninsinoyta ɓe. Enen julɓe ɓen kadi, ko honno goɗɗo ninsoyta yawmal qiyama? Ko si Allah jonnitoyima njoddi ko gollunoɗaa kon, 1 dollar ma 1 euro mo wannoɗaa sifa ɗi moƴƴereeji ɗo, a hettoyi ɗi ɗo yawmal qiyama, a inna e jaka si miɗo annduno, mi waɗayno 100 dollars, mi waɗayno 500 dollars, mi waɗayno 1000 dollars, fii ko o musiɗɗo an ɗo woni ko wattinire. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man walahu wa sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si muuyowo o muuyi, haray en janngo e 18h30, heure de Paris, haray fii alluwal suumaye ka duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles, ka page meɗen Facebook ɗo. Wa alayna salam.